waɗani hen wonta won e ko ɗum ko addi yaafo kadi on mbi ɗo ko woni won mbi nene annada yarlode yaafo non bab mi yinto salif de ko Jonke. dañan bur mi yinto salif mi dañan bur Salif arani liggade salif ko ni non waɗa Warani daña gati. daña e beñe dañan Warani liggade kasran moƴƴi beña kafe moƴƴi tin an kay tinno tan ganda ko yona jaɓɓiɗen kam ton tan de beña gatta ganda ko ƴetten anda ton kam ɗo sikkima kumtande hayso ko yoɗan kam ma c'est bon ma welcome tawde no fof kum kam hayso kumtande wela so jam tan ɓuri fof yimɓe jam woni jam wallahi est ce que e sukaɓe joni mi waɗat feere mi yiya Demba mi haalanamo neɗɗo wona ko yi fo haala ɓaade jam dañama kadi ɗum ɗon min mi wawa waɗirde ɗum ni yati wiide tan e arta tan e hoorde tan gila subaka ha hiira wona ngeloɓe maya ɗo te ganda hoorema Demba en nanɗo ko rangɗete debbo ma ƴetta ɗum ganda hen ko welsinɗa ɗo fof kam neɗɗo ñamat ɗo ha jam dañe min kam mi wawa woppirde ni yata kaɗo korkay ka mi mematani ɗo kay so weeyi walla sukaɓe ñandeɗɓe kamɓe maaro ɓe cikkata min fof gila min jiyata ɓe kulti ɗon joɗade on to ɓe canji jiyatmi ko oya ɓi oɗo on kam ne foti andude ɓe foti joɗade ɗo min cansa kadi banggue goɗo kadi tawton kam taw kam ɓaade Demba anda toon ha neɗɗo ya hayya bamum poɗɗo suurde bamum yani haala toye
babu hay nyami babu nyami ha mungkin haja kun mai bamma رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما